وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. الفصل 11 في آداب السفر. Dambugal 11 ngal ko fii neediiji seteyaagal. Tukulorɓe wiyata ɗanngal, neediiji ɗanngal, neediiji voyagugol, neediiji seteyaagal. Almuslimu, julɗo on, yara, himo yi'a, anna safara, wonde setagol, min lawazimi hayatihi, ko e humondirɗe e ngurndan, ay mutatallabu, ko hunde tawata hunde ngurndan makko ɗan no ɗaɓɓi, no humondiri e mum. Wa daruriyatiha, ko e loruuji ngurndan makko ɗan, yani daruriyatu koko gassa e ɓaawo mum, koko ngurndan makko gassa e ɓaawo mum, allati ɗin la tanfakku anha, ngurndan makko ɗan sertata e majji. Id tawde, alhajju, hajju, wal umratu, e umra on, wal gazu, e haɓoygol, wa talabul ilmi, e ɗaɓɓugol gandal, wa tijaratu, e njulayaagal, wa ziyaratul ikhwan, e juuroyagol musiɓɓe, weldiɓɓe, wa hiya kulluha, ɗiɗo fop, safari e yaadu, e ñaawore yaadu, wa adabihi e needi yaadu ndun, inayatun, ko toppitagol, ko dankagol, la tunkaru, ma inayatan, inayatu shari inayatan, mafulu mutlaq. Toppitagol, la tunkaru, ngol yeddetaako. Wa kana ala al muslimi, woni no waɗɗi julɗo on, as-salihi, moƴƴuɗo, an yata'allama, ha nde o andinoto, nde o jangata, o anda ñaawooje setagol e neediji setagol. Wa ya'mala, o golla, ala tanfidiha, e siiñugol ɗen ñaawooje e ɗin neediji, wa tatbiqiha, e gollitirgol ɗi. Tawde yaadu ndu, setagol ngol, en andi waɗowo sharia on no hittini fii mum, no toppiti ɗum, no ɓangini ñaawooje mum e neediji muɗum. Haray waɗɗike non, oɗo julɗo moƴƴo yo janngu ɗum o anda, ɓay sa andaali huunde a wawata nde waɗirde no nde haani waɗirde non. Amma al ahkam fa hiya, amma ñaawooje setagol ngol ko ɗee ɗo. Qasru salati arrubaiyati, ko ɗuytugol julde nayaɓiyankoore, fa yusalliha, o juula nden ɗon, rak'atayni, darɗe ɗiɗi. Rak'atayni, darɗe ɗiɗi. Faqat illa al maghriba, so wona futuro on. Fa innahu, no kanko setejo, yusalliha, o juulay futuro on, salasan, darɗe tati. Ɗum ɗo no jeya e ñaawooje setagol. Wonde julde marnde darɗe nayi, setejo on ko juulata nde ko darɗe ɗiɗi. O fuɗɗoto ɗon ɗuytugol ila an ya'u e nden nokkuure kadi ka hoɗi ɗon. Illa an yanwiya, sina hara o annike, iqamatan, ñiiɓoygol nokkuure goo, iqamata arba'ati ayyamin, ñiiɓoygol balɗe nayi e nokkuure goo, fa aksara, ma ko ɓuri ɗum, fil baladi alladhi safara ilayhi, e leydi ndi o yahi e mum ndin, aw nazala fihi, ma leydi ndi o cippi e mum ndin, hay so hewti yalta ko yaata ɗon. Fa innahu, no kanko, fi hadhihi al hal, e o alhaali ɗo, yutimmu, o timminay, so annike ñiiɓugol e nokkuure goo balɗe nayi. Suwa ka o fokkiti ton, o hewtoyi, himo anni ɗo yo fokkuto artugol, o wonay ɗon balɗe nayi ha yeeso. Ma e hakkunde yaadu makko ndun, o ari e nokkuure goo, himo anni ɗon o wonay ɗon taw balɗe joyi ma jeego, si o feƴƴa. Haray ɗum ko anni ñiiɓugol ɗon kon, o timminay. O wi, "Wala yaqsuru," "wala yuqassiru," o ɗuytata, "hatta idha kharaja aidan," haa tuma o yalti ko artowo, "ila baladihi," ka leydi makko, "raja," o yilto non, "ila taqsiri," faade ɗuytugol ngol, "fa yuqassiru," o ɗuyta, "ila an yasila ila baladihi," haa tuma hewti ka leydi makko ni, leydi makko. Si o fokkiti, o yalti e saare makko nde. O fuɗɗo ɗon ɗuytugol. So yahi o hewtoyi ka o yahata toon, tawi o wonay ɗon balɗe, ɗen balɗe ɗon himo anni wonay balɗe nayi haa yeeso, yo timmin. So o fokkitoyi artugol, ka o yalti kadi ka saare ka o iwi toon wo, yo fuɗɗo ɗuytugol ɗon kadi haa tuma hewti ka saare ka o jeeya ɗon. Ɗo noon haalaaji buy no nder ɗo. Si tawi jooni, ka o yahi toon, ko alhaali hun joɗɗini mo, o anndaa nde kun huntoto. No gasa ko ñallal, no gasa ko balɗe ɗiɗi, no gasa ko balɗe tati, koye junngo goɗɗo woni. Ko ñande o ko yo daw o inna ko honno woni ɗon haa ɗo ɗumanaaki jooni habbolan haa faɗɗi janngo. Ɗon hay so o woni ɗon lewru, lebbi ɗiɗi, o yano wi'ama ɗon janngo, faɗɗi janngo, janngo, faɗɗi janngo, ɗon mo waawi ɗuytugol. Si tawi ka o yahi toon, ɗon kadi mo jogii toon galle. Ka o wi ga mo mari galle, ka o yahi to mo mari galle. Maa ko ga o hoɗi, kono ko to o iwi. O iwi ga o yahi Fuuta. Yahi ka hoɗo maɓɓe. Yalli o ɗuytay ɗon ka o ɗuytata. Aksaru ahlil hadis, ɓuri ɗuɗde kon e yimɓe hadis ɓe, wona Imam Ahmad, no jokki maɓɓe ɗon Imam Shawkani, Sheikh Albani e wata no ɓe wayi. Haa, mi sikki Sheikh Muhammad Musa Al Uthaymin, ɓe ɗo fof no yaari wonde o ɗuytay. Ɓe ƴetti dalil on, Anas ibn Malik, ko Madina o jeeya. Kono ko Irak o wonno, toon o hoɗi. Wonde o arayno no Madina, beru haaju o hoota. So ari Madina, o ɗuytay. Fii kala ko ɗo woni d'origine makko on. Kono si en ndaari khitabu shari on, ko inna ko musafir. Sa immi ka yaha hewti ka hoɗo moɗon. E hino cuuɗi ma ɗi, e hino siɓɓe ma ɓen. Yalli yantabiqu alayka bi annaka musafir. Ɗon wiyete ɗon ko a setejo. Ɗon fihi nadar. Min haysul jumla, no wawi wiyede ko a setejo. Mi se joni si ɓe Conakry ɓen, hiɓe yahi ka Fulawa, ɓe aray. Ɓe yahi ɓe aray, anniyaki luttugol ton. Kono ka haqiqa, sen ndaari illa on, ko wira yo ɗuyte kon, en tawa on illa ɗon ala ɗon. A ɓittaki, a sonjaki, a tampa, kaka ma wonda. Ɗon awla on, koko jumhur wi kon, ko yo on tigi o timmi. Ha ñande iwɗon, so iwɗon o fokkiti artugol. Ɗon haray, mo wawi, haray ko yo ɗuytu. Malikankoɓe non ni joni e nder laawol ngol kadi on tigi, no, mo wiyen joni linsan. On tigi no jogii ɗon sonnaajo, sonnaajo makko, mo okka sonnaajo, on sonnaajo no linsan ɗon. Tawa sonnaajo on nawde makko mo linsan ɗon, kono mo wonde makko Conakry ga. Sonnaajo on no linsan ɗon. O fokkiti ɗo mamu. O yahi haa linsan. O tawi sonnaajo makko on no ɗon. Ɗon kadi si fanni himo ɗon, o ɗuytay, fi kala hotel ka o yahata ton. Ka ɗon joni ɓay sonnaajo makko on no ɗon, fi kala na galle makko woni ɗon, kono ɓay o kontama ko ta kanjo. Ka Malikiyankoɓe ɓe inni kamɓe si tawi ɓeyngu on tigi no ɗon, ka ɓeyngu aden woni wo, ɓeyngu makko no hoɗi ɗon. Mawɓe makko ɓen no ɗon, o wiyatake ɗon ko koɗo. Kono ko selli ko noon ko koɗo. Fii ɓeyngu makko ko ta kanjo ɗon tinna wonde kanko ko ta kanjo. Idan ɗum ɗo no jeeya e ñaawooje e yaadu ndu yalningol ɗuytugol. Setejo on ko farilla, ka ko sunna. Zahiriyankoɓe ɓen e Hanafiyankoɓe ɓen, ɓeɗo yaari wonde e Malikiyankoɓe ɓen fi riwaya, wonde ɗuytugol ngol ko farilla. Sa timmini, Zahiriyankoɓe wi sa timmini, hara julde nden boni. Ɓeeɗa wi sa timmini, julde nden no selli kono e jogi bakkatu. Imam Ahmad, e Imam Shafi'i, e Malik fi riwaya, ɓeeɗo wi ko sunna tentuɗo. Ko sunna tentuɗo. Ɓe wi ɓe ko farilla. Ɓe wi Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, manditaka fillaka wonde o timmini julde nayaɓiyankore e hoore setoyagal. Ɗoytayno. Ɗum noon winda. Ɓe ƴetti kadi wonde Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu no filli, o wi'i, julde nden farla no ñande nde farla, ko darɗe ɗiɗi, ɗiɗi, ɗiɗi. Ko noon hari. Darɗe ɗiɗi, darɗe ɗiɗi, ko noon fewndo ko julde nden farla, hari ko noon juulirte. O wi, "Fa uqirrat salatu safari wa zidat salatul hadari bi lisani nabiyikum sallallahu alayhi wa sallam." O wi, "E ɗenngal Nelaaɗo mooɗon, mi woni e fillaade. Julde nden ko nde farlano, ko darɗe ɗiɗi ɗiɗi, ñinna ɗon julde setoyaagal, acca ɗon. Julde e tawaaɗo ka muuɗum, nden ɗon ɓeyda." No jogii daliji ɗuuɗuɗi, kono ɓaynaa ɗum o addaani on détail ɗon, en alaa nattude e muuɗum. Ko tigi on, ko sunna tentuɗo. So on tigi timmini bonnata julde makko nden, no zahiran ko ɓe wiiri non. Kono non haray baraaji goo fuutike mo. O wi, "Wa dhalika", ɗum ɗo, li qawli ta'ala, ko sabu konngol Allah towɗo on ka o wi, "Wa idha darabtum", si on yahi, "fil ardi", ka leydi, on diɓɓi ka leydi, on tappi leydi ndin, ɗum ɗo ko faanda ko yaadu. "Fa laysa alaykum", fawaaki on haray, "junahun", bakkaatu, "an taqsuru", nde ɗuytoton, "minas salati", morde e julde. Si on woni seteeɓe e leydi ndin, on yahi, haray on mara ella, on mara bakkaatu, so on ɗuyti julde nden. Aya on to, o wi, ka timmoode, "In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru." Si on huli, wota heeferɓe ɓen fitin on. Ka fuɗɗoode ko charte nun, kono ka sakkitoode wonti dokkal. Wa li qawli Anas, e konngol, sabu konngol Anas ka o wi, "Kharajna ma'a rasuli sallallahu alayhi wa sallam." Men yaltidi e Nelaaɗo, "minal madinati", ka saare Madina, "ila Makkata", meɗen fokkiti Makka. "Fa kana", wonno kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "yusalli", himo juula, "ar-rubaiyata", nayaɓiyankoore, "raka'atayni, raka'atayni", darɗe ɗiɗi, ɗiɗi. Kala julde jultano darɗe nayi, ɗum ko fana alan sara e geeƴe. O julta ko darɗe ɗiɗi, ɗiɗi. "Hatta raja'na ila al-Madina", haa men arti Madina. Ko ni men woni e juulirde. Ka laawol yahugol men Makka, ko men woni Makka kon, ko men arta kadi fof ko non. Nayaɓiire fof ko ɗiɗi juulete. Ɗimmun ɗum e ñaawooje seteyaagal, jawazul mashi alal khuffayni, ko dagagol masgol khuffuuje ɗen ɗiɗi, thalathata ayyamin bi layalihinna, balɗe tati wondude e jemmaaji majje. Li qawli Ali radiyallahu anhu, sabu konngol ngol Sayyidina Ali maaki, yo Allah weltana mo, weltano sahaabaaɓe ɓen fof. O maaki, "Ja'ala lana annabiyyu sallallahu alayhi wa sallama", annabiijo on waɗanii men, "thalathata ayyamin", balɗe tati, "wa layaliyahunna", e jemmaaji majje on, "lil musafiri", wonande seteejo, yo masku e hoore khuffuuje makko ɗen hara o ɓortaaki. "Wa yawman wa laylatan", o waɗani men jemma e ñalorma, "lil muqimi", wonande ñiiɓuɗo ka muuɗum, yo masku e hoore khuffuuje ɗen hara o ɓortaali ɗe. Yaani, ko o faandi ɗo fil mashi, ka masgol e khuffuuje ɗen. Nelaaɗo, o newnani seteejo balɗe tati wondude e jemmaaji mum. Ɗum haray ko 72 heures ka. Hein? 72 heures. Yo on tigi masku e hoore khuffuuje ɗen. Ani 24 fois 3. Ɗum nan 72. Yo masku. Si tawi o heɓaali janaba. So heɓi janaba, ɓe o ɓorto o looto. Kono si tawi o heɓaali janaba, tawi ko yawgol ka hurgo njano ma ka hurgo tosooko. Si ko ɗum ɗo ma ko hendu o itti, ko ɗum bonni salligi makko on, ko yo salligo haa o gayna o maska hoore khuffuuje ɗen. Ma dama fewndo ko o ɓornotooɗe, hari himo salligi, salligi timmuɗo. 72 heures. Si ɗum timmi, ko be o itta ɗe. O salligo haa salligi timmuɗo, o loota koyɗe ɗen, o ɓorno ɗe kadi. Ɗon kadi 72 heures. Yo gerduno, fanni ko seteejo. Amma wonɗo ka mum, ko jemma ñalorma, ko 24 heures. Si on tigi o salligike, o looti koyɗe makko ɗen, o ɓornike khuffuuje makko ɗen, himo newnana si salligi on ɗon bonoyi, ka o salligo haa o gayna, ka koyɗe hara o ɓortaali khuffuuje ɗen, o maska e hoore majje. Sahaabaajo goo wii Nelaaɗo, E khuffuuje ɗen, si mi ɓornike ɗe, ko yo mi masku e hoore majje ñallal, o wi hii, o wi balɗe ɗiɗi, o inni hii, o inni balɗe tati, o wi haa ka faalaɗa. Sabu hadis on sellugol makko on taho, wona ngara cellal, ngara cellal tigi tigi wal o jogi, ko cellal menen kiikalaɓe ɓen. Cellutu, mana hadis on sella ken. Sen farli himo selli. Haray ko faanda fi wota o buɓɓondir e hadis ɓurɗo mo sellude, wona o hadis Ali ɗo, hadis, oya, Uqbata ibn Amir al-Juhani. Ka wi Nela sallallahu alaihi wasallam newnani men masgol e hoore khuffuuje ɗen ɗon no woli khuffuuje ɗen tigi har na o hadis Ali ɗo. Ko on o duwano addude ɗo, ko on ɓuri laaɓude. Yahoowo on wonɗo e setoyaagal balɗe tati e jemmaaji muɗum, ñiiɓuɗo ka muɗum jemma e ñalorma. On ɗon hadis ɓuri sellude oɗa. Si tawi noon ko selle ko sella, si buɓɓondiri ko nawni kon tampata. Fii noon wota ɗum buɓɓondir, ɓe wi waɗen takdir. Oɗo ko Nelaaɗo faandi e makko, ko wonde si a maski jemma e ñalorma, a ittay salligoɗa watta kadi, jokkira noon. Ɗo sa faala an kadi ɗo, fayda ngurdam maɗa fof ara ya maskude. Parce que a maski 24 heures. A ɓortike a salligike, a watti kadi, a maskay kadi 24 heures. Ɓortoɗa salligoɗa, wattoɗa, jokkira noon. Sa faala o, ya, ɗon, kamata sha. Ɗum noon koye ñaawoje ɗen jeeya. Tati on, ibahatu tayammumi, ɓurɗo ko haani kon. Ɗon kadi mo wawi accugol ɗon, si o mara mbuuɗi, o salligo, o tamo o juula. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Wa in kuntum", si on woni marda ko on nawnuɓe, aw ala safarin, ma yiɗon hoore setoyaagal, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ma goɗɗo e moɗon ari, iwri ka kabine, ka hurgo njano, aw lamastumun nisaa, ma on memodiri e sonna ɓen, memodirgol ka ndaɗɗudi e konngol Abu Hanifa, memondirgol ɓalli ɗin e konngol jumhur, falam tajidu ma an, hara on heɓal non ndiyan, fatayammamu, tame, faande, sa'idan, ngal ɗen, e tulde, tule njaare ɗen, e baaɗe ɗen, ɗum no fof naaton nder ɗon. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum, maskon geese mon ɗen e juuɗe mon ɗen. Nayi on, rukhsatul fitri fi sawmi, ko newnegol taƴugol korka kan, si on tino e hoore laawol. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "Faman kana minkum maridan", mo woni e moɗon tawi no nawni, aw ala safarin, ma mo e hoore laawol, tawi ko fewndo suumaye, ɗo no woodi ko hoddira ɗo, mana fal yuftir, yo taƴu. Aw fa aftara, o taƴi, fa iddatun ko yo kontoy fa iddatun ko limore min ayyamin ukhar, e ñalormaji goɗɗi goɗɗi wona e suumaye ɗin, embere balɗe ɗe o taƴino ɗen ka suumaye. Ɗo on newaare ari, al mashaqqatu tajlibu taysira. Sattende adda e newende. Si tawi on tino e hoore laawol, tawi horugol ngol tampinay mo, yo taƴu. So taƴi, o lima ɗe balɗe ɗe o taƴi ɗen, suumaye ɗon, ɗe o taƴiri sabu setoyaagal ma, ɗe o taƴiri sabu nawnaare, o limoya wano ɗen, o hoora wano ɗen, si suumaye on maayi, nganto ngon iwi. Jowi on, jawazu salati nafilati ala dabbati, ko dagagol juulugol julde nafilo e hoore daabe, e hoore mbaɗɗateri on tigi nin, daabeyol ngel o waɗɗi ngel, ma otowal ngal, ma motor nu, ma avion on. Haythu ma tajahat, nokku kala ka ɗum fewtiri, hay si fewtiri hirnaange. Li qawli ibn Umara radiyallahu anhuma, sabu konngol ngol Abdullah ibn Umar o maaki, yo Allah weltana mo kanko e ben makko e sahaba ɓen fop. O wi, "Inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam", tabiti wonde Nelaaɗo Allah on, yo Allah juulu e makko, hisinamo, kana o wonino yusalli, himo juula, subhatahu, naafilo makko, subha, naafilo makko, o waɗi ɗo fiino faamora an naafila, haythu ma tawajjahat bihi naqatuhu, kala wo ka ngelooba makko ma fewtiniri mo. Ɓaandi laawi ɗin hara no turi, turti. Won taway imba fewti qibla, wonde imba fewtira telen ñaamo, wonde telen nano, wonde telen hirnaange, no turnirani, ɓay ko pelle. Yarli haray, ka habbirgol, ko ɓuri moƴƴude ka habbirgol, yo eto ha mbaɗatiri makko ni tawa no fewti qibla on. O habbira ɗon, Allahu akbar. Jooni noon si tournoyi, otowal ngal tournoyi, tara on yaaroyi ni, ella ala, wawi ɗon waɗde ruku, somi Allah almani. Mana ɗon ko yo eɓɓu. Fii e Tara on tournoyi, tawi hande kadi otowal ngal fewta qibla. Bonnata yo konti. Kono no moƴƴi, ka fuɗɗode ka habbirgol naatugol e naafe ɗen, yo eto hara mbaɗɗateri makko no fewti qibla. Ma kanko tigi mo fewti qibla. Jeego on, jawazu al jam'i bayna adh-dhuhrayni aw al isha'ayni jam'a taqdimin in jadda bihi sayru, fa yusalli adh-dhuhra wal asra fi waqti adh-dhuhri, wal maghrib wal isha fi waqti al maghrib, aw jam'a ta'khirin. O wi no dagi hawtugol hakkude fanaji ɗin ɗiɗi. Fanaji ɗiɗi. Naam, fana alan sara wiyete ko fanaji ɗin ɗiɗi. Abubakar Umar wiyete ko Umaran. Shams wal Qamar, Qamaran. Al Umm wal Ab, Abawani. Arabu ɓen ɓe hawtata, ɓe waɗa tasniya piiji sertuɗi. Awe al kitab wal hatif, inna hatifani ma inna kitabani, la. Muhammad wa Ali, wiya Muhammadani ma Aliyani, la. Muhammadu, Muhammad, Muhammadani. Ali, Ali, Aliyani. Kitab, kitab, kitabani. Hatif, hatif, hatifani. Sina piiji seeɗa ɓe ittintinni, ɗin woni exceptionnel. Abubakar Umar, ko wiyete ko Umarani. Ɓeni babi taglib. Ɓe inna kadi al-laylu wan naharu malawani. Ɗon ɓe itti inde ɗen ɗiɗi non, ɓe ƴetto inde go ɓe tasniya. Al ab wal um, baba e nene e baba ɓe inna abawani, babiraɓe ɓen ɗiɗo. Nene e baba ɓe inna babiraɓe ɓen ɗiɗo. Hein? Idan, al-dhuhr wal asr, ɓe inna al-dhuhran, al-isha wal maghrib, ɓe inna al-isha. Ƴettoya waktu ɗimmo on, artira ka waktu arano, juula ɗon. E geeƴeji ɗin ɗiɗi, ɗum woni futuro e geeƴe. Juula ɗi fewndo futuro on. Hemo newnana ɗum ɗon, ɗum ɗon ko e ñaawooje wonɗo e setejo. Aw jam'a ta'khiri, ma o hawta ɗi hawtugol nennugol. Manamu bi an yuakhira adh-dhuhra ila awwal al-asri, o nenna joni fana on haa ka fuɗɗode waktu alansara, wa yusallihuma ma'an, o julde ɗon kanji ɗiɗi non. Wal maghriba, o nenna futuro on, ɓanɗo o inni, jam'a tagi in bihi sayru, wo si yaadu ndun soobinanike mo. Al jiddu wal jaddu. Oɗo na jadd mo soro on. Bi jiddin la bi jaddin, kullu mu jiddin, fa hal jaddun bila jiddin bi mujdin? Wa kam hurrun yaqumu maqama abdin, wa kam abdun yaqumu maqama hurrin? Ani oɗo jadda bihi sayru, o nangi yaadu ndu, yaadu ndu nangi mo. Ɗo ɓe inni ko, yani yaadu ndu woni soobe e makko, soobinike mo. Kono kanko soobini e yaadu ndu. Imana o fokkiti, o dépari. Wona e mo joni mani, salla jaɓi, mi yahay ɗo e 13h haray mi yalti, salla jaɓi. Ɗo ma jadda bihi sayru ba'd. Si tawi woni o fokkiti, mo wawi hawtugol ɗi, hawtugol attingol. E misal, si tawi on tigi yahi joni ka aéroport, o waɗi formalité on, o wontiri ɓawo police heɓɓen, hara jadda bihi sayru. Si mo ko salle d'attente, jadda bihi sayru. Kono noon si mo gani ga taw o waɗali formalité, ma jadda bihi sayru. Ɓayi no wawi wiya tun ɓe nanono ngal ala arde ngal, ɓe dirtini, ɓe ngal tulti, ma ngal unoyke. Ma terroriste ƴetti ngal naɓiri nokku ngo. Ka. Hein? Ko heewi ko si ɓe waɗi formalité on, haray ɓe heɓi information wonde ngal ɓattike. Haray ngal ka hoore yo ngal ɓattike. Ɗon haray on tino wawi, ka salle d'attente ɗon mo wawi hawtugol ɗon, si ko fewndo, masalan, wiyen ko 14h no ɗon, yo juul ɗon fana alansara so ƴawa. Ma ko 20h, yo juul ɗon futuro e geeƴe so ƴawa. Si tawi ko ka mahatta o yahi ɗo, ka station, no wiyete noon ka gare voiture, o yahi o taƴi billet. Ɓe yowi donkunkun ɓe ha ɓe gayni few. Joni ko ɓe heddi ko hakkude maɓɓe syndicat no ɓe jittidira toon piiji ɗin. Awa, ha passager ɓen kadi sooda piihoy ko ñaama ka laawol, ko ɓir ɗum ɗon habba. Woni jooni no ton wonde he, ɓe naye ko ɓe, ko ngal yaw haa ngal heɓoy awa mètre ji haa sabakaari dow ton, ngal paane. Ko ɗon ɓe wayra humpondireede. No waawi. Mayre nde wona ka seteyaagal to nde woni, kono ɗon kadi wonde hinde sakko. Ɗiɗi on, an yu'idda zadahu min al halali. Ko nde o heɓulta njooɓa makko on hara koko dagi. Na ƴettu ko harmi o fokkitida e muɗum. Wa an yatruka nafaqata man tajibu alayhi nafaqatuhu. O accira dépense mo, dépense mo waɗɗi mo. Min zawjatin, ɓorde sonnaajo makko, wa waladin ma ɓiɗɗo makko, wa walidin ma jibinɓe mo ɓen nene makko e ɓen makko. Kala ɓe tawata dépense muɗum no fawi on tigi, o taw yaw accira ɓe ni. Yo prépare dépense maɓɓe on taw o acca ɗum ɗon. Na moltagol tum ɓe, na, on, ɓe wino ɗo ko Madina ɓe fokkiti. Kono noon woni ɗo, ha joni woni ɗo geeƴe juulama men yaali men humpitaki. Wona ha weta ɗa ɓe ha ronki, ko ha men anda, goɗen he, min mi yino ɓen ka gara voiture ɓe jogi saku hum. Ɓe landi ɓe ka ɓe wona yaade ɓe ni men woɗɗatako. Goɗɗo ina, ha, men fotto maɓɓe paama laputo. Ko ni ɓe acciri men ɗo, ɓe accana men hay hunde. No waɗi ɗin, yo Allah hiwan on timmodeji golleji mon moƴƴi ɗin. Si Allah hiwi bonata, ko Allah halfina kon Allah bonata kalifu. Wa yaqulu lahu al muwaddi'un, wonɓe mo e waynade ɓen kamɓe kadi, ɓe inna mo honɗum, ɓe du'ano mo, ɓe inna mo honɗum. Zawwadaka Allahu taqwa. Yo Allah yoɓine kulol Allah. Wa ghafara dhanbaka, yo Allah yaafo bakkatu ma on. Wa wajjahaka ila al khayri, yo Allah fewtine ka moƴƴere nden woniri ton. Haythu ma tawajjahta, kala wo ka fewtuɗa, Allah taw hara ko moƴƴere woniri ɗon. Du'a laba ɗon, si Allah jaɓi ɗum ɗo hara e haaju few. Astawdi'u Allaha dinaka, mi halfini Allah diina ma kan, wa amanataka e hoolare ma nden, wa khawatima amalika e timmode golle ma nden. Timmodeji golle ma. Nayi on, an yakhruja ila safarihi fi rufqati thalathatin aw arba'atin ba'da ikhtiyarihim. Nde o yaltidata ka setoyagal makko, hara mo e setodugol yimɓe tato. Rufqa, ko setodiɓe tato, ma nayo. Ɓaawo o ndu yaltintinnay jikkuji ɗi hari ɗi on tigi andano. Mo beeno ka cuuru mum on fotta tun ka julide ma, fotton tun ka Madina to ma, e ka otoje ma, ka ɗuma. Ko goɗɗum andata e makko, goɗɗum ngo andata. Kono so yahi tawi on fop, ko nokku ngotun cippi ɗon, ko nokku ngotu on fof ɗon anduto ko hombo woni hombo. Li qawli rasuli alayhi salatu wassalam, sabu maako laata ko o maaki, "Arrakibu shaytanu." Waɗɗiɗo goto yaho setejo goto pet. On kadi ɗo woni wo, ko ño'ugol woɓɓe goɓe woni. Amma si woni tato, ko heewi kon haray oɗan. Si ɓe addu ɓe faalam wadde goɗɗum, ɓe ndaara ɓe nayi, ɓay oɗon ɗo accen ɗon taw yandi. Hein? La Allah ko ɗum woni hikma on, Allah andi. Wa qawli e konngol makko o maaki, "Law anna nnasa," si tawi no yimɓe ɓennu, "ya'lamuna," heɓe andi, "minal wihidati," wongol goto, gotankagal, wongol goto, "ma a'lamu," ko mi andi kon, e ɗum ko hulɓini kon, tanaji ko woni e mum kon, "ma sara rakibun bi laylin wahdahu." Yahowo waɗɗatano ko yaha e nder jemma kanko tun. Simo anduno ko woni nder ton kon. O hadis on ko yaltimo ko Imam al-Bukhari. Jowi on, an yu'ammira ar-rakbu al-musafiruna ahadan minhum. Ko nde ɓe rakbu, ɓe seteɓe, wonɓe e yaade, yo ɓe ardin, yu'ammiru, yo ɓe waɗu amir, yo ɓe lammin goɗɗo e maɓɓe. Yatawalla qiyadatahum, on ɗon, salatu wassalam fi dhalika, sabu rerɗingol nelaɗo ngol e ɗum. Hatta innahu kana yuallimuhum surata min al-Qur'ani al-Karim. Parce que ɗo mi sikka ɗo nanodiraga. Li targhibi Rasul sallallahu alaihi wasallam fi dhalika. Hatta innahu kana yuallimuhum surata min al-Qur'ani al-Karim wa fi, komi fofti ɗo kon Chine, ma Dubai, ma on tigi yusammi hajatahu. No andiri e noon ko salatu istikhara. Hein? Hoddira nan ɗum newnanami. Si tawi ya andi ɗum moƴƴananan ka diina e ka aduna e ka lahara, pottinan e ɗum ɗon, Pottinaa ɗum e an, adana e moƴƴere ka nde woni wo. O wi jeɗɗi on, an yaqula inda mughadaratihil manzila, ko nde o wiyata saanga o accata galle makko ɗen, o yaltata ka galle, "Bismillah, e innde Allah. Tawakkaltu ala Allah, mi fawike hoore Allah. Wala hawla wala quwwata, a'udhu bika, Allah, min miɗo moolo ma, an adilla, nde mi majjata, aw udalla, ma mi majjine, aw azilla, ma mi morto, aw uzalla, ma mi mortine, aw ajhala, ma mi majja, aw yujhala alayya, ma majje e hoore am." Aljahalu, o majjere, no fira piiji bus. Ɗaɓɓutugol goɗɗo, waɗirgol goɗɗo huunde fiyo, tooñe. Wonata, "Subhanallah, subhanallazi sakhkhara lana hadha," sena e woodani on eltanɗo men ɗum ɗo. Ndi mbaɗateri ɗo, siko otowal, siko moto, siko avion, siko bateau, siko ko woni o. "Wa ma kunna lahu muqrinin," men wonaali sindondirɓe e mum, yani humondirɓe e muɗum, jogondirɓe e muɗum. "Wa inna ila rabbina lamunqalibun," menen ka jeeɗo amen, men yiltoto, men waylitoyto, men ruttoto. Allahumma inni to. Sukun fuɗɗortaake ka Arab. Be adde hamzatu wasl, linatawassala ila an-nutqi bis-sukun. "Watwi anna bu'dahu," Allah ñobban men, taggan men woɗɗugol ngal ɗanngal ɗo, ngal setoyaagal. "Allahumma anta sahibu fi safar," Allah ko an woni wondiɗɗo on ka setoyaagal. "Wal khalifatu fil ahli." Ko an woni wa qad khaba, ko ɗum sooyugol. Khaba, ani ghaba, Arabu. Ghaba, o wirnike. Khaba, o sooyi, yani ko ɗaɓɓuno kon heɓaali esuyugol. E yiltitande wondunde e esuyugol. Mi mana ronkugol heɓugol ko ɗaɓɓayno kon. Ara juuɗe mehe, wallahi ɗo on ti yawno ɗo kono ɗumantinnaaki. Wa su'il manzari, e bonugol ndarande, fil mali ka jawdi wal ahli e ka ɓe ka o maaki. Inna rajulan, tabiti wonde gorko goo, qala, o wi'i, "Ya Rasulallahi, ko an yo Nelaaɗo Allah, inni uridu an usafira, min miɗo faala e voyage de, setaade. Fa awsini, wasiyo lan, yamiran ko honno mi watta." Qala, Nelaaɗo maaki, "Alayka bi taqwallahi, no fawima hulgol Allah. Mi yamirima kulol Allah. Wa takbiri, e habbirgol, ala kulli sharafin, e kala ka hawruɗa nokku towɗo." Sa hewti seere, a hewti fello, a hewti leggi njani, a hewti étage wi, a hewti kala ko yiɗa no towi. Na, Allahu akbar. Mana mum, ka bororɗe maɓɓe. "Wa na'udhu bika min shururihim," meɗen moolo ma kadi boneji maɓɓe ɗin. Li qawli rasuli alayhi salatu wassalam dhalika. Sabu na sallallahu alayhi wasallam maaki ɗum. Aɗa maaki si a yahi a huli yimɓe, in Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. 11 on, an yad'u Allah ta'ala fi safarihi. Ko nde o toroto Allah towɗo on e nder setoyagal makko ngal. Wa yas'ala min khayri dunya wal akhirah. O toro Allah moƴƴereji aduna ɗin e moƴƴereji ala. Joni ma janngo. Tôt ou tard aroyay. Allah jaɓay. Allah noon hawja. Kanko mo jogi programme. Ko tuma hewti o. O accana on tigi, ha on tigi sikka Allah eggiti fi makko. Ñande o nangi mo. Idan kuddi toñaɗo. Ɗum ɗon ko sikki ala ko Allah jaɓay. Wa da'watul musafiri e du'a setejo. Ɗum kadi Allah jaɓay. Wa da'watul walidi ala waladihi. E kuddi baabirawo ma nenirawo ko huɗi ɓiɗɗo makko. Taban imma da'watul, wa aidan da'watul lahu. Si on tigi du'ani kadi ɓiɗɗo on, ɗum kadi Allah jaɓay. Kono so huɗi, ɗon kan haray ko pratique. 12 on, idha nazala manzilan. So o cippike e nokkure, qala, "Inna a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa." Mi moolike, mi moolori konnguɗi Allah timmuɗi ɗin e bone ko o tagi kon. So wari min miɗo moolora Allah, min sharriki, bone ma andi leydi. Wa sharri ma fiki, e bone ko woni e ma kon ka leydi ɗo no ɗuuɗi, boneji woni nder gadi. Wa sharri ma khuliqa fiki, e bone ko taga kon e ma. Wa sharri ma yadibbu alayki, na alayka. E bone kala kono ruɓa yaha e hoore ma. Dabba yadibbu ma yadubbu. Za'amatni shaykhan wa lastu bi shaykhin, innama marché on, marché bonɗo on ko wiyete ko marché ko suugu sawda, ɓene suugu sawda, marché ɓaleejo. 13 on, idha khafa wahshatan, so huli wula, wahsha, ko wula wonirgol ni. Qala o inna subhanal malikil quddusi, sena e wodani lanɗo seniɗo on, rabbil malaikati war ruhi, jeyɗo malaika ɓen, e rasha dhira'ahu, yo awlo sogonal makko ngal, yo awlo jungo makko ngon ɗo. Wa in a'rasa, so o ɗanoyke ka sakkitoɗo jemma, ay, nama akhira al-layli, a'rasa, wa ta'arrasna. Ta'arrasa, no fira piiji ɗi. Ta'arrasa, jombugol. On urs, irs, jomba, wongol jombajjo, gorko no wiye jombajjo. Al arus wal aris. Ko arrasa no firta si on ti yehi joni ha ka takko ka hoore subaka. Ɗum manna ko selgol ɗon o waalo, o fowtu, o ɗaano. Ma o darna oto makko on ɗon, o fonta julde nden o waalo, ɗum ɗon fof ko ta'aris wiyete. So on tigi ɗaanoyke ka lannode jemma, na o ari jiiwugol e hoore saare, jiiwugol, ashrafa. Ɓattike ni, hewti fayda. Fil asl, ashrafa ko wonugol dow, ndaara ley. Ko ɗum waɗi, honno wiyete, aynaaɗo yimɓe ina awa an ko an woni hoore ɓee ɗo, ɓe intamo ko mushrif. Yani kanko woni ndaarude ɓe, mo ɓe mo ndaarde ko woni e gollude kon. So ari e hoore saare, ma o ɓattike saare, qaala o inna, "Allahumma ij'al lana biha qarara." Allah waɗan men e nde saare ɗo ñiiɓirde. Si wonti yehi joni mo wawi losoyde e hôtel mo 5 étoiles. No haray voyage makko on haɗali mo ñaamete makko e njaram makko, no gasa ka ɓeygure makko ko ñamayno toon kon, hewta moƴƴugol hay 50% ko ñaamata kon ka hôtel mo 5 étoiles. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam na ko lewñi kon tun ndaarete. Allah yatruga ahlahu laylan. Wota o kon kam ɓeygure makko nden jemma. Taraga ahlahu ko argol, naata ka ɓeygure mum jemma. Taraga. Aslan at-tarq ko konkugol. Mana kono ko ɓarinda ko taw ar o juha ɓeygure makko nden jemma. Wa an yab'atha ilayhim man yubashshiruhum. Yo immin e maɓɓe mo o raɗo mawga no moƴƴintino ha moƴƴa, o paro, o mooro, o ɗumanno. Sa o hewti ɗon joni, on feƴƴini jemma no, a sikke gila Allah tagma, ko ka an tun e makko. A ala problème. Goɗɗo no filla noon, mais o goɗɗo e ɗimmojo muɗum no Amérique noon. Ɓe hiiri ha, tawi 20 fayda, 22 heures ton. Tawi ga fayda woni 3 heures du matin. O inni, "Ah, mi yamin e ɓe ngam men yewta." Ɓe makko no gagan koye mo ton. O ya inne o, "Tanuddu ɓeyngu ma fewndo ɗo. Fewndo ɗo fayda ko 2 heures du matin, 3 heures du matin ka meɗen. Tanuddu fewndo ɗo ɓeyngu ma." Non, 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 mi yahi ɓen hiira. Awa. O yahi o noddi kar. Gorko ƴetti téléphone. Allo? Allo? Tun debbo on andi, debbo maƴi. Jaɓi téléphone o. Allo? Ko o gorko o wowlu ɗon o. Ko docteur jo ari, mi na on no, ko docteur jo ari ɗon, manda ko. Min ni docteur jo ka galle a jemma, o leer ɗo, 2, 3 heures du matin, pattour muy ni, cible. O weetugol 6 heures du matin, o noddi si makko ɓe ga o ni. Jay bi, jirawel waɗangel ni ngel, gorko no ari, no waɗi mo ni, no wattiri mo ni to, yaltu ka galle. Ɓe fotto no jaati makko, himo foofa. Wi ko no waɗi? Ɓe wa, mi noddu mo téléphone ɗo, ko gorko ƴetti téléphone on. E 3 heures du matin, wo ko mo ferno, wo ko docteur yo ari ñawndugol mo. Docteur a ñawndugol ma jemma 3 heures du matin. Mi andi ko ñawndu makko. O inni mi yettuno ma. Si a noddano. So on tigi wi, saba message. Tayin. So yahi ɗon, ɗo e hewde ka université, o, ɗo waɗen hoore pont, ɓe waɗi pont. Ko ɗon woni Wadil Aqiq. Hakkunde ɗon e Madina, ko yona 5 kilo. O ari o waali ɗon. Fii wota o hewtir jemma. Ko ɗon ɓe waalno ɓe weetori. Idan, ɗum ɗon ko e aada makko, o jaɓataano juhugol ɓeynguure makko nden. 19 on, "Alla tusafira al mar'atu safara yawmin wa laylatin illa ma'a dhi mahramin laha." Ɗum ko lawnu ka. Ado Avaria e ɓaade, ado Dubai uddutude, ado Chine uddutude, ado e Mali Bamako. Allahul musta'an. Kota sonnaajo on wota o yahu ka seppirte jemma e ñalorma. On a wiide haray ko avion ka yarta jemma e ñalorma de. Ka seppirte seppugol hara on tigi si o yahay o hewtoya ɗon, o yaaray jemma e ñalorma. Maana, yen kilo 80, kilo 100. Sina hara himo wondi e duu mahram makko. Li qawli rasuli sallallahu alaihi wasallama, sabu maako laaɗo ka o maaki, "La yahillu limra'atin", daganaaki sonnaajo. Mi sikki riwaya wono, "Tu'minu billahi wal yawmil akhiri." Mo gomɗini Allah ñalawma sakkitiiɗo, an tusafira, o tusafir, o yaha masirata yawmin wa layla, ka yaarete jemma e ñalorma, illa ma'a dhi mahramin. E worɓe jananɓe. Wona ko weli fii de. Jooni noon woɓɓe inna e ɓay ɗo jooni aray ko avion jooni a yahede e muɗum. Sa ɗowti mo haa ka aéroport ɗo, a walli mo waɗi formalité, a ɗowti mo haa ka salle d'attente. Jooni hakkunde on ko ƴawgol ka avion, a noddi to goɗɗo yaw habboyo mo koto makko, habboyo mo ka aéroport. New York ma Casablanca ma ɗo e ɗo. Donc aray o hewta tun o cippo kadi ka avion, o naata ka immigration, o yalta hino ko oto makko no ɗum ani. Hay gooto alaa ɗo ka ɗum goɗɗo wawata wadde mo ɗon ko boni. No waawi. Kono no kadi no ronka waawde. Heɓike piiji no ɗuuɗi. Sonnaajo on immo ɗo yaa, goɗɗo on fillani men, ɓe fokkiti New York, ɓe yaadi e sonnaajo ɗo, mo ɓe woldata haala woota. Ɓe yahi Casablanca, ɓe cippi, gorko goo jeyaaɗo e leydi goo, henaamo leydi ɗo. Tawi on no nana français, on nana français, ɓe yewti ɗon français, "Ça va, vous allez bien?" On to yaha to, New York. Min, min ko New York. O jaɓani mo, tawi mo jogii saaku guuseteeɗo e saaku sekketeeku. O jaɓani mo guuseteeku kun, o goosi. Ɓe yewti, ɓe yahi, ɓe jooɗoyi to tawi. Jooni distance woni hakkunde jiwo on kanko e ɓe o yaadi ga worɓe ɓen. Awa, o jooɗon, ɓe jooɗon, ɓe yewta. Jooni noon ɓe aberti ɓe ka hôtel Atlas. Ɓe yahi ka hébergement, ɓe windi kaydi wootiri. Yo a yi jooni, wasi ko aɗa e ɓeyngu mum. Ɓe a yiidi mum, ko kamɓe ɗo ɓe yiida, ɓe waɗi ɗon ɗuma gooto. Ɓe hewtoyi ka hôtel, ɓe waɗi ɓe chambre gooto. Ɓe yahi, o yahno jogani mo saako, on ɓe yaha. Ɓe yewta. Ɓe yahi, ɓe wondoyi toon, ɓe cippodi, ka restaurant ɓe ñaami. Ɓe hooti, ɓe wonoyi toon, haa ina jooni a hewti yahugol ka aéroport, ɓe cippodi kadi, mo woni jogani mo saakunku, no guusana mo, ɓe yahi. Haa ɓe cippoyi ka aéroport New York, kamɓe jooɗudi. Kamɓe piiji ɗin fof tawi ko Allah anndi honɗum feƴƴi yeeso toon. Hay gorko janano, debbo janano, kañum tun yahi woni e chambre. Ko yahata leere 8. Ah, ɗon, ko haa ɗon wawɗen sifaade. Idan ɗin fof no nder toon, no waawi gasi wi'en ɗon janngo kadi arani. O hoota. Jooni, ko Allah anndi honɗum woni feƴƴude. Yahi ka hôtel toon, ko honɗum feƴƴata toon an annda. Ɗum no waawi wonde, on ihtimal no woodi. Sa yi caari on, o rentini ɗum, haray piiji gonɗe toon. No waawi taɓan yultoye, buy yultoye, hara problème waɗaali. Kono no waawi waɗa. Jooni noon, a annda on problème waɗoowo, ko e hoore o mo wonɗa imminde ɗo, ka o ɗo, kanko daɗa e problème o. Almuhim ɗum ɗo yimɓe no welsindi e muɗum, muraadu moƴƴuru, hay immagol no minen jogii. Yo lande ɗe ngaccan ɗe haa yontere hannde nani, inchallah.